E sik alaa kañum woni winndannde meɗen hannde, ko jokken winndannde men ñande heen nde tan. E duɗal Ɓaleejo Samba ñande mawbaare 17 korse 2025, tolno 3A. Winndannde tati. Jokken winndannde pelle inɗe e firooji. Wadde hannde ngarɗen koye firooji. E innde timmunde. Ko innde nde taggu mum waylaaki hay huunde. Yeru debbo o, damal ngal, faɗo ngo, e ko nanndi heen. Innde heltaande ko innde famɗinaande ngam pamɗugol mum, hoyneede ɗum walla seyfteede ɗum. Yeru dewel ngel, damel ngel, paɗel ngel, laccal kal, e ko nanndi heen. Tesko, innde ina heltiree geɗe ɗiɗi. Ina heltiree mawnugol, ina heltiree keeweendi. Heltude mawnugol e heltude keeweendi. Ceertungal hakkunde laccal ngal e laccal kal. Laccal ngal ko innde timmunde. So en keltii ɗum, mbiyen laccel ngel. Laccal kal ko innde heltaande. So en timminii ɗum, mbiyen lacciri ndi. Wadde fedde innde ngel heltat ko mawnugol, fedde innde kal heltat ko keeweendi. Yeru goɗɗo, kuɗel firti ko kuɗol tokosol ngol mawnaani. Kuɗal firti ko kuɗal seeɗa. Walla mbiyen huɗo seeɗa ko heewaani foti wonde. Innde mawninaande ko innde holliroore mawnugol. Yeru dewal ngal, kuɗal ngal, paɗal ngal. Tesko, innde mawninaande sakkitorto ko al, kono wonaa kala innde sakkitoriinde al woni mawninaande. Innde fuynaande, innde fuynaande ko innde mawninaande haa diwti keerol, haa noddi puuyndam, walla ko hakkille jaɓata. Yeru dewiri ndi, kuɗiri ndi, paɗirdi ndi, e ko nanndi heen. E sik alaa winndannde men ñande heen wonnoo ko wiyetee ko fedde innde. En mbii pelle innde Pulaar ene njogii pecce nayi mawɗe, fedde innde timmude, fedde innde heltaande, e fedde innde mawninaande, e fedde innde fuynaande. Eywa, fedde innde woni ko waawi yaadude innde nde no laari walla jiyaande ndi. Jooni noon, en njanngiino enen e binndannde men jawtiiɗe, tesko, innde maa gollal mahii ko e ɗaɗol e ɓeydol. Jooni noon, innde kañum, ɓeydol muɗum, en njanngaama no wiyetee. Ɓeydol innde, en kaalii ɗum e ñande yawtunde, hay sinno e gooto mon naamtaaki ɗoon no haanirta ni. E ɓeydol innde kañum woni ko wiyetee ko noddoyel fedde innde, woni ko sakkittoo ko. Kelmel walla maandel, walla alkulal tan mbiyen cakkittoongal. Sahaa won alkulal, sahaa won hijjande. Cakkittoongal walla sakkittoonde e helmere innde ko kayre woni wiyetee ko noddoyel fedde innde. Eyo, elle won yiituɓe ɗoon jooni e dow, ko mbinndi ko ɗoon ekkorde kono nayi, hol binndi ɗoon nayi, waɗa ɗoon i, nayi ɗi gasni tan ko ya. Wadde mbiɗen ɗoon ko yani, holko saabi o yani? Nayi ko innde woni ɗoon, keewal woni ɗoon, nayi ɗi wiyetee. Ewa, fotaa gasirde ya, sabu so gasiri ya, firti ko fedde innde muɗum, foti gasirde ko ya, alkulal cakkitingal ngal. Kono so teskiima fedde innde ko ɗi wonata nayi ɗi. E ɗi o sakkitiri ko i, ewa, nayi foti sakkitira ko i. Caggal tan en njogii dalil holko seerti nayi e nayi, walla holko saabi neɗɗo ene winndi nayi, waɗi heen i, ayi sago waɗi wiye winndi heen i o. I o ko noddoyel fedde innde, so araani tan firti ko sellaani. So tawii arii noon, fedde innde wona ɗi yaada heen. Jooni noon, o, wadde geɗel ngel poɗɗen teskaade. Fedde innde, kañum yaadata ko innde nde, yaadata tan ko innde nde. Innde nde tan arta. So innde nde tan ari, fedde innde won, wiyetaake fedde innde. So fedde innde nde tan ari, innde nde araani, ɗoon waɗi no wiyetee goɗɗum, kono wiyetaake fedde innde. Min ngaroy yeeso so Allah haaji. Wadde en, maɗi ngarda kanƴe ɗiɗi ɗe fof, e nde wiyee fedde innde. Jooni noon, so tawii a addaani fedde innde nder innde, aan e hoore ma aɗa anndi, haala ka sahaa ene weñoo seeɗa. Neɗɗo wi, addu kuɗol e addu kuɗol ngol. Ayi, ene seerti seeɗa, gooto min addu kuɗol, addu kuɗol, konngol woni ɗo, haa jooni neɗɗo wi addu kuɗol, kono noon a waɗaani heen ngol wona, firti ko ɗoon o addata kuɗol ngal, ngol o yiɗi fof o addata. Kala kuɗol ngol o yiɗi, so yii tan o addata. Boɗol yo, buɗiyol yo, biwol no feewi walla kuɗol tan. Kono noon, so a wii addu kuɗol ngol, ay ngol, kuɗol ngol ɗoon o hefni kanko kuɗol ngol poɗɗa addude ngol. Wadde ni, so a wii kuɗol, addu kuɗol ka gayniiɗo, ka gayniiɗo, woni ka berniiɗo tan. Ɗum waɗi ndeen addu kuɗol, kuɗol wiyetee ɗum innde aynaande, innde aynaande. Addu kuɗol ngol wiyee innde toɗɗaande, ka toɗɗiiɗo ɗum. Hankadi a haali kuɗol ngol joomum, eɗen anndi kuɗol ngol mbiyata ngol. Eyi, ɗum noon, ko teski poɗɗen teskaade, eɗen mbaawa waɗde ɗum e deftere teskiyaaji men, hay sinno en mbaɗaani e binndannde men. E caggal ɗum, njaaɓnen jokkere hannde winndande pelle innde ɗe. Sabu en kaali pelle innde ene jogii pecce nayi mawɗe. Innde timmunde, heltaande, mawnaande, fuynaande. Eyi, jooni noon, innde mawnaande, holko woni ni? Fuynaande, holko woni ni? E timmunde nde, ko nde woni? Ko ɗum woni winndannde meɗen hannde. Innde timmunde, so nani innde timmunde, fawaaka tan e fedde innde nde. Alaa, innde timmude cur muɗum ko innde nde tagu mum waylaaki hay huunde. So ni tagu mum walla asli mum firti ko maadi muɗum. Innde nde no ardi ni, hay heen dara waylaaki. Firti innde nde, nde ustaaka nde bannge pamɗugol, nde ɓurtanaaka, mawnina walla fuuyna. Wadde innde ko noon nde ardi, nde foti rip. Ewa, kadi so tawi innde nde ko nde timmude, ene heewi doganɗa ɗum innde mawninaade walla innde famɗinaade. So tawi ko timmude tan, a janngoto ɗum innde mawninaade walla innde famɗinaade. Ewa, kono so tawi wonaa timmude, ma yi famɗinaade nde walla mawninaade nde majjat, salor arde. Ewa, duttoɗaa tan koye innde timmude nde walla fuuynaade nde. Woni mum nen ɗo, so neɗɗo wi debbo, eɗen nganndi so neɗɗo wi debbo, firti ko poɗɗo. O wonaa mawninaaɗo, wonaa biyaaɗo ko mawɗo to bannge ɓanndu. O wonaa biyaaɗo ene famɗi. O wonaa kadi biyaaɗo ene ɓurti. Kono ƴeewen so neɗɗo wi dewel, enen fof eɗen nganndi so wiyaa ɗo dewel, hay sinno ko debbo mawɗo, o sakat, o wiyata ka gustu ɗon, walla ka famɗin ɗon. E ɗum waɗi, so a yii cukalel, taw cukalel, aɗa anndi ko debbo, a wiyataama debbo, mbiyaama cukalel dewel, ay, dewel, dewel, yiyto dewel gootel. Ewa, ngel ɗo dewel, walla ngel ɗo neɗɗel, walla ɗum ɗon, e innde nde ɗo, ina metti haalde, min ngaroy e innde famɗinaade nde ɗon. Ewa, damal, ay, damal ngal, damal jooni, gasi ko ngal, kono noon wonaa mawninaade, sabu damal ko innde ko mahi e al o, ko noon ardi. Ene waawi famɗude damil. Kono so mawni, a anndataa mawni, sabu eɗen nganndi so eɗen mbaɗa innde ina mawnina, keewɗen waɗde heen al. Kono noon damal gasiri ko al, wadde so a waɗi heen al, hay gooto waawaa anndude ko mawnina, walla ɗum waɗi damal mawnataa kañum. Innde so mahiima e al, e bannge innde mum timmude, a waawaa mawninde ɗum, foti mawninde ɗum ko kañum woni innde mum timmude. Heddo tan no heddiri ni, kono ene waawi famɗude, ene waawi fuuyde, a waawi wiide damil, a waawi wiide damilde, a waawi wiide damel, a waawi wiide ndamon, kono noon a waawi wiide ko innde mawninaande. Eyi, nde fuuyat tan walla nde famɗa, sabu innde mum timmude kañum fotnoo fuuynude ɗum, mawnude ɗum, jaafo-ɗon. Ewa, faɗa ko noon, ko innde timmude, ko noon asli mum ardi, ko noon tafira, ko noon mahira. So njiɗi mawnude ɗum walla ɓurtinde, waylude ɗum e tafu mum, walla ustude tafu ngo, walla ɓeydude tafu ngo, wonta paɗal walla paɗel walla paɗir, e ko nanndi heen. Innde heltaande. Eyi, ko noon innde heltaande. So nani heltaama kam, enen fof en paami wonko ustaa ɗon, wonko dottaa ɗon. Eyo, ko innde famɗinaande ngam famɗugol mum. Sahaa innde famɗine, taw ndeen huunde, walla oon neɗɗo, walla ngeel kullel, ina famɗi tan. Ko noon asli mum ina famɗi tan. Ewa, jooni noon innde nde famɗine, fawaade e joomum o. Ewa, sahaa noon taw joomum famɗaani, kullel ngel famɗaani, neɗɗo o famɗaani, huunde nde famɗaani. Kono noon, famɗin ɗum koko hoyni ɗum walla koko seyfiti, woni koko usti walla koko yewi. Ewa, neɗɗo waawa hokkude ɗum ɗo huunde, njawa huunde nde famɗinaande. Ayi. Kal dihal, kal laccal. Ayi. Kal kosmal. Jaafo-ɗon, kal kosmal ni wiyetee. E ɗum noon ko famɗinde huunde nde. Ewa, neɗɗo kadi famɗaani, mbiya ngel neɗɗel, ngel pulel, ngel cukalel, ngel, ngel. Ewa, ɗum noon kadi ko enen nganndi ko seyfidde. Ewa. Kono noon ne waɗi to arata sahaa taw ko njurmo e ɓinngel am, mawniraagal am, miñiraagal am, ɗoon en nganndi ko njurmo, arata ko bannge njurmo, to wonaa seyfidde, wonaa hoynude. Eyi, kono noon, ɓuri moƴƴude ko ɗee ɗoo geɗe neɗɗo huutoro ɗum bannge njurmo to, waasa huutoraade ɗum bannge ceyfitgol ngol. Walla bannge ustude ɗum. Ewa, kono noon, ene arta no mbiɗen ni bannge njurmo e korsa. Ewa. Ko noon ne, kañum gasiri ko ngel, el, el tan gasirti. Ma yii men taw, el, el, el sakkitto e innde nde, walla ngel, walla wel. Kono el o kam arat tan. Sahaa won ngel, sahaa won gel, sahaa won wel, sahaa won bel, ko waawi wonde, kono el o kam a nanat toon tan. E caggal ɗum kadi innde mum wonata ko ngel. E bannge innde heltaande nde. Ewa, e won kal, kono min kaal holko serni, kal o, o ngel o. Fof ar ko famɗin, kono eɗe ceerti seeɗa. To bannge teelal, kañum fof ɗi pamɗit, kono ɗi ceerti. Jooni ɗum woni teskuy o. Eyi, teskuy nan ɗo wiyen woni innde ene heltire geɗe ɗiɗi, ene heltire mawnugol, ene heltire keeweendi. Eyi, so nani innde heltaande, goonga ni heltude nde ɓuri noddude ko mawnata ko. Ko mawnata ko ɓuri noddude ko heltude. Ewa, ko heewata ko ɓuri noddude ko famɗinde. Wadde innde mawninaande kañum woni innde famɗinaande e bannge maanaa celluka ga. Ewa, ngarten ɗo ceerungal hakkunde laccal ngal e laccal kal. Sen paami ɗo, wasta paamen ko jiɗɗen wiide ko. To bannge heltude mawnugol, heltude keeweendi. Sen paami oɗo yeru tan ma en paam ɗumen hasi. Jooni noon, eɗen jogii ko wiyetee ko laccal. Kadi eɗen jogii ko wiyetee ko laccal. Laccal, hello adinde, hokke fedde inde ngal. Rewde heen nde hokke fedde inde kal. Ɗo tan ceergal ngal ari. Wonde kala ɓii pullo keɗiiɗo, hay so anndaa holko firti laccal, so nanii ngal o, omo anndi wonde ko inde woni ɗo, kono noon inde nde, nde fanɗinaaka kam. Yaama won timmude, yaama won mawninaade. Ayi, kono so nanii kal tan, omo anndi ko inde woni ɗo, kono omo anndi koko famɗinaa. E nder pulaar mo nanata o, to ko tawi ko tooro woni, omo anndi koko famɗinaa. Jooni noon, laccal ngal, eɗen nganndi ko leggal woni laccal. Leggal barak, leggal ɓooyngal, wiyetee ko laccal. E yogi ngaddinaaki, wiya ɗum ko laccal. Ewa. Laccal wadde wonaa inde mawninaande, ko inde timmude, woni inde fodde rip. Hono mbiruɗen ni jooni damal e leggal. Ko noon laccal wayi. Ko foti. Ewa, jiidaa e laccal kal, eɗen nganndi hade laccal kal woodde, maadi mum walla asli mum ko lacciri, lacciri ndi. Lacciri ndi neɗɗo usti ɗum, wi ɗum laccal kal. Famɗin lacciri ndi. Eɗen nganndi lacciri ko inde heewal. So ƴeewi inde keewal, ƴeewen taw ko wayni diŋ en, ko wayni coneel en, geɗe keewɗe, to ngannduɗaa ma saroot walla saakote en, ɗeen ko geɗe nowruɗe keeweendi. Ewa, ene heewi so tawii ɗum ari, taw ko kala heewi wonde. Yeru, kosam, ay mbiya kosamal. Ndiyam, mbiya dihal. Nebam, mbiya nebamal. Haako, mbiya haakoyal walla kaakoyal. Ko noon e ko nanndi heen. Wadde ɗeɗo inɗe, so a ƴeewi ko bannge keeweendi, e ɗi noddi ko keeweendi. Jiidaa e leggal, leggal kañum wonata ke mawnude, mawnude ene mawna. Wadde ɗum kadi helta ɗum kadi ko elu heewi wonde. Leggel, ayi. Wadde laccal kañum ko leggal, sen helti ko elu wonata. So inde mum timmude, sen kelti ɗum mbiyen laccel ngel, hono leggel ngel, damel ngel. Ewa, laccal noon ko inde heltaade, eɗen nganndi ko lacciri famɗinaa ɗoon. Walli inde famɗinaande mbiyeten. Sen timmini ɗum, mbiyen lacciri ndi, ayi. Lacciri ndi woni ko timmi ko. Laccal kala ko famɗini ɗum nde. Wadde fedde inde ngel heltat ko mawnugol. Ayi, geɗe mawnooje ɗe heltirte ko ngel. Ewa, fedde inde kal heltat ko keeweendi, geɗe keewooje ɗe. Jooni noon, eɗen njogii yeru goɗɗo, mbele ɓeydoɗen faamde, ɓeydo laaɓtude. Eɗen njogii wiyde ko kuɗel, kuɗel, addu kuɗel. E kuɗel, kala noon ɗum kuɗel ngel, en anndi firti ko kuɗol woni ɗoon. Kuɗol toksol, ngol mawnaani, ɗum wiyetee kuɗel. Ko so neɗɗo nanii kuɗal, kuɗal, en anndi tigi firti ko huɗo seeɗa, ko heewaani. E wadde ne, huɗo wonta kuɗal. E kuɗol wonta kuɗel. Kono ƴeewen ɗo kuɗel, kuɗol ɗo, so en mawninii ɗum jooni, kuɗol, so en mawninii ɗum mbiyen ko kuɗal kadi. Ay, wonta kuɗal ngal e kuɗal kal. Kuɗal ngal noddo kuɗol manngol. Ewa, kuɗal kal noddu huɗo seeɗa. A yejii ceerndal ngal, e ngarani innde mawninaande. Innde mawninaande ko innde holliroowo mawnugol. So innde haalaama tan, noddu ko mawnugol, huunde haaletee nde, walla neɗɗo, walla kullel ngel, ina mawni. Yeru debbo wonno, ay, so a yii mo, a mawni, mbiya dewal. Dewal ngal. Ɗum waɗi no seeɗa debbo jiɗi wiyeede dewal, wonno welaani. Ewa, a joginoo kuɗol, ko noon angol ɓurti seeɗa, mbiya kuɗal ngal. A joginoo faɗo, faɗo ngo ango mawni, taw heewɓe tawteeɓe ɗo nge nganndi ko faɗo ngo ɓuri ɗumen bannge koyngal, ɓuri ɗumen jaajeeki walla njuuteeki, mbi ngal ɗo paɗal. Kala mbiɗa ngal ɗo paɗal, aan kam, yaa taw ko faɗo ngo ɓuri koyngal ma wertaade. Ewa. Teskoy kadi inde noon, tesko inde mawninaande sakkitorto ko al. So en teskii, kala inde mawninaande sakkitorto ko al, bannge teelal ngal. Neɗɗal, dewal, goral, e deftal, e ko nanndi heen, al, al, al. Jooni noon, wonaa kala al woni inde mawninaande. On teskoy nen noon dow. Si damal sakkitiri ko al, kono wonaa mawninaande. Leggal sakkitiri ko al, kono wonaa mawninaande. Ganndal sakkitiri ko al, wonaa mawninaande. Pinal sakkitiri ko al, wonaa mawninaande. Wadde ɗum ɗo fof ko inde sakkitiri al, kono mawninaaka. E kono noon, kam kala inde mawninaande, teelal mum ko al wonata. Ɗum eɗen mbaawi ɗum faamirde noon. E eɗen njogii innde fuynaande. Innde fuynaande tan woni ɗo en noddi ɗo, ko puuyndam yiɗi wiyeede ɗoon. Firti ko huunde ɓurti, ene ɓurti, ene wappiti haa ɓurti. Ewa, wiyee fuuyi. Innde fuynaande ko innde mawninaande haa diwti keerol. Ewa, eɗen nganndi keerol mawnude nde, so a ɓenni ɗoon, paaɗa koye fuuyde. Kala ko ɓurti rufat hankadi. Haa noddi puuyndam. E wadde paaɗa koye puuyndam, so a ɓenni mawnugol kakgingol, paaɗa koye puuyndam. Walla ko hakkille jaɓata. Ayi. Neɗɗo so yii to dewiri mawnude, ayi. Hakkille ne ɗeɓa waasde jaɓde ɗum. Nde wonnoo debbo ina mawno, ina wona dewal, kono noon dewiri mawnude, ko gooto gooto, wayi noon heewaani hakkille ɗeɓata waasde jaɓde ni. E kuɗiri kon, yii to kuɗiri mawnude, paɗirdi. Ewa, paɗiri e paɗirdi. E waɗi yo paɗir, waɗi yo paɗirdi. Kuɗir, kuɗirdi. Dewir, dewirdi. Waɗi ɗum ko ngaddinaaji tan. E ɗum woni tonngol winndannde meɗen, so tawii eɗen njogii heen laamde walla ɓeydi, bisimilla meɗen. Tawi en ngalaa, inchallah, en ndowat haa ñande faande. Eyi noon, Ceerno, a weltanaama, machallah, waɗi faayiida, e gani moƴƴere. Eyi noon, ɗo e mawko ɗin faami, hakkunde laggal e laccal, hakkunde laggal e laccal. Anndaa ko laggal woni laccal, aɗa heddi ɗoon, ene manki faamde. Eyi, Amada, ɗo ko bannge maanaa o, firti laccal ina waawi wonde leggal, kono wonaa kala leggal woni laccal. So tawii en mbii laccal ngal, faanditaa ɗoon ko leggal. Kono noon wonaa leɗɗe fof, ko leggal barak. Mi haali ɗoon barak, barakuuji. Aɗa anndi barak ina waɗi leɗɗe nani ɗoon, ene keewi falaade. Leɗɗe noon so ɓooyii ɗe mbiyetee ko lacce, lacce, lacce. Ewa, ko kañum woni leggal, mbiɗen ni. Wiyetee ko ngal. Yiidaa noon e leɗɗe ɗe. Ewa, ɗum wiyetee leɗɗe tan. Taw ngonaani e barak. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Duɗal Ɓaley Samba Tol Tati, on calminaama ɗon kala e kuuɓal. Ceerno Teŋel ko arde tan e yiɗde wallude mbela aɗa faama laccal ngal mbiɗa faamaani ngal. Mi anndaa so aɗa anndi barak. Barak, wona aɗa anndi barak? Ewo, barak jooni. So aɗa feewna barak, ƴettata, wona ƴettataake denkuuji, denkuyal woni leggal gootal. Ƴettataake denkuuji keewɗi, ndenndina haa timma laccal. Woni ko mbirten, tawi no ko mahdi wonno, mbiyeten ɗum ko ɓalal ni. Ɗum woni laccal. So tawi no ko mahdi wonno, ko ɓalal mbiyeten. So tawi noon ko barak, wiyetee ko laccal. Woni ndenndina denkuuji haa heewa, njoɗɗina, mbaɗa noon haa wona laabi nayi. Wona dañi lacce nayi, ndenndina lacce nayi ɗe, ndarna, wona dañi barak. No faamirata tan, laccal firti tan ko, kono mbirta ɓalal ni. Heddi noon ko ɓalal, ko birkaaji, mataw ko kaaƴe, ko sima. Laccal noon ko leɗɗe ɗe ndinte. Ɗum woni laccal, mi anndaa so a faami. Eyi noon, Ceerno Hajar, mi salminiima. Eyi, a jaaraama, a jaaraama no feewi. Eyi, mi faami, mi faami. O waɗi noon ko mbeɗa anndi ngal ɗoon gollal. Eyi, kono helmere nde mi heewaani nande. Donc, so yini mi ni, ko ɗo nanmi hannde. Hannde nanmi ɗo. Mi waɗi gila nanmi nde tan, donc mi faamde kono fotata wonde. Eyi, kono mbeɗa anndi barak, mbeɗa anndi barak. Eyi, kadi mi anndi leɗɗe biyeteeɗe ɗe. Eyi, machallah, a jaaraama no feewi. Eyi, ɓeydol ma waɗi faayiida. Jaaraama no feewi. Na leɗɗe ɗe e peŋondirte, e pawondire, peŋondire haa ngooɗo hello timma, hello wonngo ngo waɗee kadi, noon en faami kadi. Jaaraama no feewi. Eyi, assalamu aleykum wa rahmatullah. Jam ñalle men, jam hiire men, Duɗal Ɓaley Samba Tol Tati. Eyi, en calminaama en kala, en calminii fof, en njuuriima. Eyi, ko noon, Ceerno Adama Ndiaye, a woni yeeso ɗo, ko noon Ceerno Jafar Leñol. Eyi, ko noon, Sokna Haajel, a weltanaama no feewi, en ngartaa ɗo e nder helmere. Eyi, min hanki taw wayi yang emin ngoni tan, mataw ɗum mi heɓaani artude heen ni, e wokkuuji he. Kono kam min horam ko ɗum, ko tunndunoo kam. Eyi, e laccal ngal, nde o wi laccal ngal, ɗum ko mi anndude kam mbi mataw ɗum ko ngaddin fotata wonde. Eyi, ɗum ko mi anndude laccal ko kaalɗon ɗo enen ngal, ɗum ɗo kaalɗa ɗo mi anndaano ɗum ga. Mi anndaano ko laccal wiyetee. Eyi, machallah kam. Ɗum laaɓti cer. On mbeltanaama, onon kala.